الشيطان الرجيم فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا. قال الله جل وعلا فإن رجعك الله تني على لورنيما رجعك ردك الله على لورنيما من تبوك دغكن تبوك إلى طائفة فيبر منهم بمأمه فإن رجعك الله ينندو النبي صلى الله عليه وسلم كيم الله ولوني فإن رجعك الله نعل هورايم بمأمه بياتوكوك بعدم جمعهم معه في مساهد الخير بعد ذلك yo jotta kam tawa hawta be maɓɓe balno ɓe saliri yaago kono tabuk ɗo noon yahalirde de hayru goɗɗe feere ɓo jonta ko kamɓe gataɓe tawe kadi ko nini allah tani ɗo lornima ko haaɗo ɗo o wiɗo famnen wa yuhaju min dalika anna ala alfutugi wal isyani la yuwafaquna wala yushawaru. yimɓe fasikare e gedde kamɓe man ɗo ɓe fondantake ɓe dawridantake ɓe dawridintake ha goɗɗo dawrina ɓe maɓɓe ngam fasikare maako ɗo heƴimo be yeddugo allah ɗo heƴimo dabare nde o waddata nafoore hunde nde yere a ɗaɓɓitirta mo ha o waddane kanko man ha on jaada ha kuugal mon wooɗa. fa in raja'aka allahu raddaka allahu min tabuk to ni allah lornima an muhammad daga tabuk ila ta'ifatin fa yeɓre minhum ɓiɓɓe maɓɓe mimman takhallafa bil madina yibgo e ɓen luutinoɓe ɗon her madina min al munafiqina yibgo e nafiki en kamɓe man ɓe jahayi ɓe jaadayi be ma kono ha tabuk fastajanuka lil khuruji nden ɓe numtinima ha wurtodaki ma ka awtade be ma ila gaswatin ukra fa kono gongu fa qul lahum wiɓe lan takhruju maiya abadan on wurtoyta hawtade be am ha foroy walan tugatilu maiya aduwan on habdata hawtade be am konnejo innakum raditum bil qu'udi awwala marra ngam onon ɓe on gerdake jooɗuki aran silandere woni ndeye wurtugo annabijo sallallahu alayhi wa sallam yaakonu tabuk nde ɓe cali kamɓe man ɗo ɓe mbi kamɓe ɓe gurtata ha nguli ɓe mbi o nguli sa'ati machine jonta ɗo ɓe mbawata kay to ɓe yehi ɗo to ɓe yi yimɓe toon ɗo rewɓe toon ɗo ɓe fitinan ɓe mbawata ɓe muñan. allah seni ɗo wi on jooɗe kadi on anda nguli jahannama ka ɓuri satugo daga ɓaawo ɗon kadi tata dungu ɓe gurtida ɓe ma kanjum ko ɓe jamima ha ɓe gurtida ɓe ma ɓe jaada ɓe ma ko ɗum gongu feere an muhammad fa gulla hum wiɓe lan tahruju maiya abadan on gurtidoyta ɓe am ha foroy
walan tugatiluma iya aduwan on kabdo e taɓe an konnejo innakum raditum bil uudi ngam onon ɓe on gerdi jooɗago awwala marratin aran silande nda wurtande nde kono ɓe wurti har ɗon man ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam meeɗayi wurtiɗago ɓe yimɓe ɗuuɗɓe bana maɓɓe meeɗayi wurtugo bo jahangal dayingal bana magal meeɗayi wurtugo bo wakkati saɗirma bana ɗon man nden ɓe sali ɓe jooɗi ɓe wi ɓe gurtata nden tan jooɗe kadi fakkudu jooɗiɗe ma alkhalifina awtade ɓe duutiɓe almutakhallifina duutiɓe anin gaswi accini kono ɓe sali wurtugo yaha kono ɗon jooɗide ɓe maɓɓe kadi minan nisa yiggo e rewɓe wa sibiyani e pan kono o gayri metana maɓɓe kadi goɗɗo dottijo on warti o jooɗida ɓe rewɓe dottijo on warti o jooɗida ɓe ɓikkon ayiyay tosku heɓi mona ayiyay o tullitake na non noon wa gayri metana maɓɓe bo ɓe bana jiijiɓe bana ñawɓe nden tan koko o jamo bo bana heferɓe kamɓe bona tokkatano yaha o ñaaƴi bo e kanko o juɗɗo a sey naafiga aku maako go wangini kefere aku maako kadi onon ka jooɗide ɓe ɓeeɗo jottaka on gurtata on jaada ɓe amin kanjo o wiwa gayri hime tana maɓɓe ɗo a wadda de yimɓe ɓe mari guel dol yahata ko ɗum alla ɓe saliyago fuu kamɓe man ɓe kawti ɓe maɓɓe herɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam non ko allah seni ɗo wimo kana kanjo o huwata o duganta ɓeeɗo ma ɓe jaha ɓaawo ɗon kadi walamma salla nnabiyu sallllahu alayhi wa sallam ala bni ubayyin nazal wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrih walamma salla nnabiyu sallllahu alayhi wa sallam wakkati nde annabijo mo salatu allah jammu ɗum tabitani o juuli alamni ubayyin doobi ubay najala sekongol allah jippi wala tusalli ala ahadin minhum tata juuluɗo gooto maɓɓe matamayɗo abadan ha ɓoroy wala tagum ala gabrihi tata daruɗo yanande maako li dafnin ngam iruki aw ziyaratin ko yilluɓi yo innahum kafaru billahi wa rasulih ngam hamɓe ɓe hufrani allah e nulaaɗo muɗum wa matu wa hum fasiqun ɓe maari boɗoɓe fasiki en ɓe nosiiɓe ɓe dotti ɓe accini dina allah tafsiro men jalaluddini wi kafirun fasikuna man ɗo ɓe mayri ɓe kafirun o winde annabijo sallllahu alayhi wa sallam e juuli alamni ubayyin dow ibnu ubay ibnu ubay kanko woni moye ismuhu abdoullahi wa ubay ibnu ismu abihi wa salul ismu ummi abdoullahi ibnu ubay ibnu salul ni o andira ɓe ɗon no dawrano ha madina ha ɓe lammina goɗɗo mo laatata laamiɗo ha wuro madina nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam feri ɓooti madina nda nulaaɗo allah kadi laamu to e feere ɓe gaɗata haala laamu maako go majji kanjum kadi jotta kam o wañi annabijo sallllahu alayhi wa sallam to o silmay bo o hisata o huli kanko man tata o haɓe kadi o inde o silmi non noon nder ɓernde bo keferaku ɗon wa kana raisul hajraj leƴƴi arab en ha madina yaake nden ɗum leƴƴi ɗiɗi mawɗi ɓe ɓiɓɓe wappaɓe bo hajraj be awsu ɓeɗo ɓe ɗiɗo derdiraɓe nden ɓiɓɓe bani hajraj wiye kayumman be le'el muɗum bani awsu bo ɓe leñol muɗum kanko abdoullahi ibnu ubay ibnu salul o kanko on mawɗo ha deñol wiyetegol hasrajinko en wa kana lahu waladun muslimun salih o laati o woodi ɓiɗɗo juulɗo laaɓɗo kayum kam kayum fuu inde muɗum abdoullahi kadi wakkati nde kanko ko naafikiijo ko mawɗo naafiki en ko o maayi ɗon kadi yadda annabiya sallllahu alayhi wa sallam li yusalli alayhi ɓiyi koko yawni annabijo wara juula baaba muɗum wa sa'alahu an yukaffinahu bi qamisi o tori nulaaɗo allah bo o hasna baamaako go haa toggore nulaaɗo allah hokka mo toggore muɗum o hasnira baamaako naafikiijo mawɗo naafiki en o fa faal nulaaɗo allah yerdi waɗi ɗiɗi fof hokki mo toggore muɗum o hasniri baamaako wari juuli mo bo wa yurwa anna nabiya sallllahu alayhi wa sallam kullima fima faala bi abdillahi ibni ubay
hillama bo annabijo wolwinama heedi ko huwi Abdullah ibn Ubay ɗo o andi oɗo nafikijo fakat nden o juuli ɗum konngol feere ma wi kanko naadi ɗum yanande mum fuu o waɗi noon nda nafikijo bo innal munafiqina fi darakil asfali min annar kanko on bo woni mawɗo nafiki en fa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam wama yugni anhu gamisi wa salati min Allah o wi juulki ammo toggore am nde mi hokki o hasnira be majum wama yugni anhu koko jaynitata ɗum nafatamo sam ase to imanaku wala kam hunde ko yimɓe waɗani goɗɗo fu nafata banto imanaku ɗon bo kala ko ɓe gaɗanayi goɗɗo fu torata ɗum a yii ɗon ɗo laatake nda nulaaɗo Allah hokkimo toggore muɗum ɓe hasnirimo nulaaɗo Allah wari juuɗimo nde ɓe ƴami nulaaɗo Allah o wi wa ma yugni anhu gamisi wa salati min Allah toggore am nde ɓe hasnirimo juulki am mi juulimo fuu jaynitatamo ha Allah koko nafatamo enoyi waɗi kadi o waɗi ɓanni nulaaɗo Allah wi wallahi inni kuntu arju an yaslama bihi alfun min qawmi min o hunorago Allah miɗo tammoni yimɓe ujunere silman be kuugal ngal mi huwiɗo nder yimɓe maako wa yurwa annahu aslama alfun min qawmi bannima e fillama bo yimɓe ujunere man silmi ha yimɓe maako ko waɗi lima ra'awhu bi tabarruki bi gamisi nabi sallllahu alayhi wa sallam ngam ko ɓe yiyata barkiɗinorago ɓe toggore nulaaɗo Allah mo salatu Allah e jammum tabiti bi gamisi nabi sallllahu alayhi wa sallam toggore annabi ɗo yo ɗon ase woodi maslaha ko gongu feere ɗon ɗon kadi nulaaɗo Allah andi kanjum waɗi o waɗi noon ɗan asbabu nujul ha ɓolo asbabu nujul sababuji jippuɗi ɗo o wi qawluhu taala konngol Allah ɓangi ɗo wala tusalli ala ahadin minhum الآية هاجر رجل آية روى الشيخان عن ابن عمر رضي الله عنهما قال لما توفي عبد الله بن أبي جاء ابنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت عبد الله بن أبي بينما بيكو وريها نولاد الله صلاة الله جمود تبتني بيكو فو إن مود عبد الله كي مركلاتك لمؤمني جصاب وجلابته فسأله أن يؤتيه قميصه يكفن فيه أباه بيكو غوتوري نولادو الله حكم وتقوار مودم هاو أسننا باما غير ماره فأعطاه نولادو الله حكم وتقوار ماره ثم سأله أن يصلي عليه وتي بيكو غولوري توري نولادو الله جولا باما غو نافكي جوغو فقام ليصلي عليه سنولادو الله نده أمها جولا مو فقام عمر بن الخطاب رضي الله عنه فأخذ بثوبه عمر بن الخطاب أمي ننجي لمسر نولادو الله وقال يا رسول الله أتصلي عليه وقال نهاك ربك أن تصلي على المنافقين ووي نولادو الله أجولا منا حقيقة يوم الآخر ما حد مجول منافقين يا نولادو الله ويمو إنما قد خيرني الله الله هدايا الله سبني أمون فقال النبي استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم النبي فركتين بمالله تا فركتين به تورنو بفارو الله فرنا بمالله بوتا تورو الله فرنا به ko a torani be Allah farana be nde silande sapay jeedi difu Allah faranta be o winda ko annabi nden annabi jo wi wasa azidu ala sabbi mi ɓesdan ma dow capay jeeɗiɗi man fuu ma fa qala umaru wiyata mo innahu munafiqun kanko o nafikijo dey waɗɗo jogi limsere maako ɗo haɗa nulaaɗo Allah ta juuɗo fa salla alay nulaaɗo Allah juuɗimo anani ko jawmi ko inni mona laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim harisun alaykum helɗo dow moɗon haaje maako on fof on laata on juulɓe ɓoosiɓe ɗowtaniɓe e nulaaɗo ɗowtaniɓe Allah e nulaaɗo muɗum ɗuuɗa en ɗukiijo ɗuuɗa hinnukiijo yo
ɗon ko nde o juulimo sey Allah jippini aya tan wala tusalli ala adin minhum mata abada taata juuluɗo gooto nder maɓɓe kamɓe nafiki en ɓe mo meeti maayi ko fuu haa foroy wala tagum ala qabri ta daruɗo yanande muɗum ma ta dara ɗo yanande muɗum ngam irugo ɗum ta dara ɗo yanande muɗum ngam yillago ɗum yillago genale ɗum hunde wonde ɗum hunde sar'ande ha sari islama amma to goɗɗo yahiman ɗo do'anan mayɓe fuu on do'aje andade to yimɓe gilliñanaɗe genade ko jangata assalamu aleykum ala diyari min almuminina walmuslimin wa inna insha allahu bikum lahiqun antum faraduna wa nahnu bil asar nasalullaha lana wa lakum al-afiya na kayre tan do'aje mayɗon ko nandi noon jam Allah tabitini on onon saare yimɓe mumini en minin bo to Allah seni ɗo muyi min hewtoto on bo on maayi on yahi on irama on ɗo mbaali ɗo minin bo noon min maayan ɓe ira min ɓe wadda min ɓe ira min mbaalo ɗon onon woni artiɓe amin minin bo min ɗo wara ɓaawo ma to Allah seni ɗo muyi min kewtotoɓe on to yahi ɗon ɗo a yi ano watta do anama e ɓe man yakfirullahu lana minkum almustaqdimina walmustaakhirin ha nder do'aje man goɗɗe ɗon Allah seni ɗo yaafundera min artuɓe ɓe sabbitiɓe ɓe moɗon fuu yo ɗon man ɗo ta daruɗo yanade naafiki en ka ɓe do orago banni wala gindanɗo genale sakko yawo dara ɗo yanade goɗɗo maako o waɗana ɗum do'a koye na on man nana ko do'anta on man sewroɓe majum to yimɓe man wala baɗananɗo mayɗo muɗum sadaka koye na sadaka man ka hewta mayɗo ma ko seyoro be maka wala baɗananɗo mayɗo muɗum do'a ko o yaaliray toon koye na Allah seniɗo hewtinamo do'a man ɗo o seyoro be maka laare deftere ibnul gayyimi wiyetede arro hotude a janga a laara ha iya kunni ɗum ɗon to a fuɗɗinede jangugo mi tammi to a hakkila a hellitita sam se weeti aɗo janga a yiyan kunni ɗum a yiyan ko maayeɓe gordi ha genale maɓɓe a yiyan seyotoɓe be yimɓe yillotoɓe genale wanta seyortoɓe be yimɓe mum seyortoɓe be sadakaji ɓe gaɗanta ɗum seyortoɓe be do'aje ɗe ɓe gaɗanta ɓe tata yejjitit kadi sakko saaroji baba e dada ta yejjitit do'angoɓe kala yaake fuu nde a siftori fuu do'ana hoorema do'anaɓe rabbi firli wa liwalidayya wa lilmuminina yawma yaqumu lhisab ayi aya qur'anu ko waddi jawman faranan be saaroji yam jawman faran kala mumini en fuu ñalomare yawma yaqumu lhisab ñalomare hiisu e darata ha hiisata hortita yimɓe fuu a warja ɗum kuuɗe muɗum to Allah seniɗo haɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam darago ɗo yanade nafiki julgo nafikijo ɓe darago ɗo yanade maako e nden kam to goɗɗo andi o nafikijo ka non noon kadi juulatamo kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam kuuɗe ɗe Allah seniɗo haɗimo kuuɗe goɗɗe feere woɓɓe feere a tawa haɗaka kuuɗe goɗɗe feere ɗe Allah ɗuganimo o huwa a tawa woɓɓe feere bo haɗama ɗum bana tewugo rewɓe ɓura rewɓe nayo ɗo sey annabijo sallllahu alayhi wa sallam kayum tan Allah ɗugani ha ummatore nde yo nden kuuɗe goɗɗe feere ɗon kertaɗe kuuɗe goɗɗe feere annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecca yimɓe kuwa ɗum amma a yiyata bo hadisol ngol waddi o huwi noon ha aya ka kam Allah seniɗo haɗimo jonta kam ta o meta julgo nafikijo ta o yaha o daroɗo yanande muɗum be yillago malla iruggi ɗum yo e noy to laatake goɗɗo man ɗo laatake fakat oɗo kefeere on o maayi nden ɓiyi ko bo julɗo nde nda hadisol ko waddi nda ko Allah haɗi nulaaɗo Allah ɓiyi ko julɗo iranmo kanko kefeero baaba ko dadana modiɓɓe wi to woodi bandiraɓe maako laatiɓe heferɓe bana maako ka accaɓe kamɓe on ɓe iramo seeto laatake yimɓe huli ɓiyi ko goo huli tata ɓe accamo ɓe iraymo nde kañum fuu faalay nden kam ya iramo Abu Talib nde maynama
Ali ibn Abi Talib yeccinu laado Allah o wi bappa ma ka jaajo ɗo maynama o wimo ya iroy mo to ɗon man ɗo holli en kadi yimɓe ka ko yewre nde fuɗo hertoro ɓe gondi on ɓuri handugo o nden nafikijo kam moy en andi nafikijo na nafikijo mo en wiyata wolde men fulfulde wayne nafikijo ɗo wato yaaro haala ha hakkunde yimɓe waɗidiro yimɓe na o nafikijo ɗo mo suuɗi diina e mo wangini diina nden suuɗi keferaku nder ɓernde muɗum to kanjum de Allah seniɗo haɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam juulgo be darugo dow yanande man andi o wetata waɗugo ɗum kadi Allah wolwi sababu bo innahum kafaru billahi wa rasulih ngam hamɓe ɓe hufrani Allah e nulaɗo muɗum to laati ella man lamma najalat haji l aya ma salla ala munafiqin wala qama ala gabrihi badaha nulaɗo Allah mo salatu Allah e jam muɗum tabitani metay julgo nafikijo o metay darago ɗo yanande nafikijo ngam iruki ɗum malla ngam yilluki ɗum Umar ibnul Khattabi radiyallahu anhu o wimi fondani jawma ha nokkuje ko waɗata nogas ɗon man ɗo nda ɗo gotel nder ɗo o haɗi nulaɗo Allah ta juula nafikijo o nulaɗo Allah nde juuli mo ɓawa man Allah jippini aya haɗi ɗum na ngam dalila Umar haɗi nulaɗo Allah on waɗi Allah jippini aya dey Allah ceniɗo kam hoddiri daga nane hoddirore maako kiita maako be muño maako ɗon tabiti nden yaake man ɗo on o hoddiri o waɗan noon o waɗi Umar wari wolwi ɗum nde Umar wolwi go ɓawo man kadi o haɗi nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam noon ha kono Badar nde ɓe nangino yimɓe Umar ibnul Khattabi radiyallahu anhu ko sappi nulaɗo Allah nde sarwiti ɓe o wi ɓe heeferɓe coɓɓe ɓe mbaraɓe ɓe fuu maɓɓe Aboubacry wi ɗum bandiraɓe men en jaɓa sotari ɓe jaɓi sotari to Allah seniɗo waddi aya wari feli nulaɗo Allah dow majum ɗum fuu majum ɗum kiita ɗum ha Allah seniɗo Allah muuyi ɗum yaake o yiɗi on ɗum waɗata ɗum waɗi noon haala rewɓe nulaɗo Allah Umar ibnul Khattabi wimo yimɓe mumi salihi en fajiri en fuu ɗo nasta dow ma tawde ɓe rewɓe ma kon to a waɗi rewɓe man ka ɓe luncitake yimɓeji ɗo hisa yigoɓe banni ɓawa man Allah waɗi jippini aya dambude ɗum fuu majum Allah seniɗo hiiti ɗum baɗojum nden waɗi Umar wolwi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi yimɓe laatiɓe yeeso moɗon ɗon no nder maɓɓe mulhamun longinaɓe ɓe Allah waɗata faama hayru ha nder ɓernde muɗum o wi to ɗon goto maɓɓe nder moɗon fa innahu Umar nden ka ɗum Umar on Umar ibnul Khattabi radiyallahu anhu hayruji ɗuuɗɗi woni her maako annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi Umaru nastata laawol seyɗanu nastagol koye na hoosa laawol gongol feere yo ɗo fuu nder ɓure Umar radiyallahu anhu kanko on o sappino nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ta juuɗa o kam ngam naafikaku muɗum anndangu bangungu nulaaɗo Allah juuli to haa ɗon ɗo Umar sappi wi Allah haɗima juulgo dow maɓɓe nden aya man ɗo o wi istagfir lahum aw la tastagfir lahum to ha aya man goɗɗo wiya toye haala julde ɗon julde ɗo ɗum do'a ko wiyete assalatu ha lunga arabiya assalatu addu'a'u yo nden jotta kam wari hertorama be julde andande nde kayre bo andama no juulirte mayɗo yo noon no juulirte juule luttuɗe farillaje ɓe nafilaje fuu juule man ɗo anda ɗum no juulirte wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan goɗɗo to nini laatake juulɗo on o maayi kanko man o giiweteɗo o hasneteɗo o juuleteɗo ɗon kam tabiti anda ɗum deydey no o juulirte bo ɗum do'aje andaɗe tabitiɗɗe Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma kanko nde o juulino mayɗo nde o habbirago arande oɗo o jangi suratul fatiha o wangini nde o juuli o timmini o wi o jangigol wangino ngam ha yimɓe anda ɗum sunna ɗuɓɓe nder meɗen wiya juulugo mayɗo ka juddatake be qur'anu ɓe woowi bo fayinta ko ɓe jangi ha defte fiqhul malikiya ɓe
ɓe janngaayi defte man ɓe luggini ɓe arayi mawɓe haa malikin ko en ko mbi to goɗɗo habbiri arande haa juulgo mayɗo ɗo liman be gonɗo ɓaawo muɗum fuu jannga suratul fatiha to a janngi jiiɗo a timmini ɓaawo toon se habbirgo to habbiri habbiraango ɗiɗaɓo jannga salatul ibrahimiya to timmini salatul ibrahimiya bo a anndi gon ɗo mari singaji feere feere to timmini ɓaawo toon habbira to habbiri nden do'ano mayɗo man kadi to laatake ɗum gorko allahumma agfir lahu warhamhu waafu anhu wa afi wa akrim nujulahu wasi murtala واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وإزه من النار اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته اللهم إنه كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك اللهم أدخله الجنة وإزه من النار كنندي بدو أجره تدوم دبوبو اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافها واكرم نزلها هابل الغوركو وادا no hugo pada jangira be ha to debbo malikin ko en bi to a wari julgo maydo anda o gorko na o debbo se a jamata se a wiya allahumma innaha nasamatu allahumma innaha nasamatu gosgal ngal dum banduma nasamatu o wi ɓanndu ɗo moɓan gorko ɓe debbo fu to a wi ɓanndu ɗo debbo maran ɓanndu ɗuɗu gorko bo noon maran ɓanndu pamar ɗu gorko bo noon to a wi nasamatu ɓanndu ɗo ni heyi tan a juuliran mayɗo man ɓe majum e to ɓe laati ɓe ɗiɗo mayɓe man to gorko ɓe debbo fu malla worɓe ɗiɗo malla rewɓe ɗiɗo fu ɗo kala meeri gootol allahumma agfir lahuma warhamhuma ɗo kam tan wala goɗɗum feere jaɗɗum toon e to laatake worɓe tan ɓe ɗuuɗɓe bo ɓe waɗi tato ko ɓurata allahumma agfir lahum warhamhum e to ɗum rewɓe on tan ɓe gaɗi tato ko ɓurata allahumma agfir lahunna warhamhunna ko nandi iri banni juulɓete e to worɓe ɓe rewɓe bo ɗo bo a wadda lameri ɓe worɓe allahumma agfir lahum warhamhum to ɓe ɓuri to ɓe waɗi tato yaago yeeso nden ha juulugoɓe man laare mo yimɓe yiyata ɓuri andal ɓuri hulgo allah kayum heddata ɓe liman to ɓe ɗuuɗi waɗa ɓe jottaka ɓe ɓaarindira ni saffuwol ni ha ɓe dilla ni mo ɓuri hulgo allah yimɓe tammata ɗo heeda ɓe liman woɓɓe feere bo wi on wallinira ɓe ni ɓe waafa ni gooto gooto malla bo on wallina ɓe ni o ɓaawo ha dilla to worɓe rewɓe ɓikkon ɗon ɗon to on mbaɗi banni ɗo on wadda rewɓe kadi hedda gaɗa ha gaɗa waawo worɓe nden ɓikkoye bo heeda gaɗa ni on waɗa banni e to ɓikkon tan juulete bo kay bo laatake do are mum andande yo to laatake goɗɗo man na mumnijo na juulɗo ɗo o juulatake bana no en mbino arande go ko ɓiyi ko juulɗo o juulatake se hasna mo non noon ɓiyi ko gooto huli tata yimɓeji wudina mo o iraka hasna mo ya ira mo tan amma juulatake kam se mo laati juulɗo a yi konngol allah seniɗo wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wala tusalli ala ahadin minhum mata abada ta meetu juulugo ɗo gooto maɓɓe mo maayi ha foroy naafiki en kam annabijo sallllahu alayhi wa sallam hayum ka andiɓe enen kana en anda to en gi goɗɗo ɗo juulani to o maayi en juuloɓe mo tan annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi sallu ala man qala la ilaha illallah juule dow mo wi la ilaha illallah hadisol gongol bo wi sallu halfa man qala la ilaha illallah juule ɓaawo mo wi la ilaha illallah a anndi goɗɗo ɗo wiya la ilaha illallahu aɗo yiyamo bo ɗo wara juulirde en julda ko yande go non noon to o maayi o juuleteɗo noon bo goɗɗo wiyanɗo la ilaha illallahu kanko bo a juulan ɓaawo muɗum accu haalaji goɗɗi feere ɗi ngoni ha yimɓe ana yimɓeji ƴamata woy a juulan ɓaawo yimɓe kaja en na a juulan ɓaawo yimɓe biɗana
an bona yimɓe man ɗo wiya anona goɗɗo biɗa anda bande de a ñaɗata wiya yimɓe biɗa ɗo kamɓe bo ɓe mbiya noon yimɓe biɗa ɓe wi kamɓe woni yimɓe sunna to sey yimɓe laara kuuɗe muɗum laarta kuuɗe muɗum ɗo yaadi ɓe sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam ana yaadayi har ɗon ni goɗɗo hefta en noy woni goɗɗo biɗa yimɓeji ɗo jam aɗo feƴƴina jamde man wane ko fanti ɓaawo goɗɗo biɗa ka goɗɗo juulan na goɗɗo jami mi wimo oho juulan o wiyam an a juulan na mi wi oho mi juulan ɗume hujjama mi wi hujjama sahihil boukhari ha sahihil boukhari alimamu lboukhari rahimahullah o waɗi babuwol nden ha babuwol mo an o waɗi o al imamu lmubtadi'i walmaftun laaru ha arandu sahihil boukhari da yasam ɓurata babuji ko capan tati ni babul imami lmubtadi'i walmaftun babunil imamu lmubtadi ko babu imami lmubtadi walmaftun o wi babol imam jo biɗɗinkejo be imam jo pitinaɗo ɗo moy goɗɗo fitina o bo goɗɗo biɗa kana andi kadi nden o tokkini ha tarjama man ni o wi wa qala alhasan salli wa alayhi bin abuhu hasan ibnu abil hasan albasri o wi juuɗu bidu'aku mako dow mako woni na yi hujja ka wari tokki ha hadisol maɓɓe wari ɓe tokkini hadisol sayyidina usman radiallahu anhu wakkati nde ɓe paɗɗinomo nder saare maako ko yaago juulirde o fotayi ko ndiyam o heɓata o cuumiɗo o dottijo nayejo kanko on ardiɗo juulɓe fufu mo duuɓi jeetati e gelɗe ɓe mbarimo ɗo oɗo suumi wa nder saare maako ha ɓeɗo faddimo man ɗo goɗɗo yehi ƴami mo wiyata mo hadisol sahih boukhari wiyata on mana man ɗo goɗɗo wiyata mo kadi ndaali man jo fitinajo ɗo julda be amin yimɓe ɓe giɗi mbarugo sayyidna ousmane go min juulan ɓe maako na o wi juule yahe juule ɓaawa maako julde nde wala ko nanndi e mum e ayma to mi wolwi banni a wiya ɗo kana toya ka konngol hasanul basiri o bona sayyidna ousmane aw woodi mi nani konngol hasanul basiri be konngol sayyidna ousmane kamɓe kana ɓe anndaɓe e min ɓe ma bo en ɓeye kadi nde de ɓe ƴamimo man ɗo sahabo en on o wiɓe bo jahi e juuɗe juulu accu fitina tawat fitina ɓe yimɓe so na to kefere akuman wangi to kefere akuman wangi bo yimɓe yinnaɓe kadi watta mo limanna to ɗo kam se en taski to en anda ko en mbiyata be ko en kuwata fuu ko siftiniri en ka haala wala tusalli ala ahadin minhum ɗo to laatake ɗum juulɗo o juuleteɗo to laati juulɗo goɗɗo juulan ɓaawo muɗum yo to laatake ɓe wi ko goɗɗo yimo oɗo juula nde woore ni na yimo o juuli a annda keferaku maako bo ɓaawo man nden kati o maayi o juuleteɗo yimɓeji feere ɗon ko ɓe anndi kuuɗe goɗɗo no wayi fuu to ɗo ɓeɗo juula goɗɗo man ɗo ɓe luuta ɓe dilla wakkere feere ɓe mbangata to woodi kuuɗe goɗɗe feere ɗon ɓe mbi kanje kam to waɗi ɗo arande kam so naato maayɗo wasi kam ɗum laamiɗo julɓe on juulata goɗɗo dey nder ko luuti laamiɗo julɓe bo naibijo maako moy naibijo maako na liman kay won naibijo maako nden ɓaawo ɗon tokki mo tokki fuu har ɗon ɓe mbi goɗɗo to ɗo huwa irin kuuɗe goɗɗe feere ɗo to o maayi man ɗo laamiɗo juulatamo kadi irin ba goɗɗo mbarti hoore muɗum to ko nandi iri majum kanjum ɗo laamiɗo juulatamo tedduɗo fu juulatamo ngam surgel go yimɓe kuwanɓe iri kuuɗe maako man ngam ɓe accatata ɓe kuwa on har ɗon goɗɗo numa e noy goɗɗo jeenowo ngam fuu ɓe ɗo nana banni man ɓe acca annabijo sallllahu alayhi wa sallam debbo yahi tawi mo wiyata kayum ɗo wapi haddi o annabijo darna haddi dow maako annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde wurri ɓe rajmi mo ɓe tiɗimo ɓe ka e ha o maayi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wari juulgo mo umar wiyata mo o jeeni a juulan mo na nulaaɗo allah wi o tuubi tuubu wonɗo ngu sendama hakkunde wonɓe 19 ɗo a wuro madina ngu he an ɓe annabijo juulimo
nayi ɗum geddal mangal bona o waɗina ko amma o tuubi nulaaɗo Allah juulimo sey yimɓe mbaɗa hakkilo irin kuuɗe goɗɗe feere ɗe amma goɗɗo to na o juulɗo ko o ɓii moy kanko ka o juulatake to goɗɗo juulimo ɗo sey junuba heɓata nasalullah salamata wal afia ɓe kamɓe laati ɓe naafiki en nulaaɗo Allah andiɓe min be ma boyen andi moy won naafikijo na bi o la ilaha illallahu to maayi en juuloɓe ɗum tan wala haɗa goɗɗo feere yo yimɓeji woɓɓe feere ɗo resiɗi yo limanjo ha fattude man kayum juulata mo ko waɗi ɓe gatta ɗon ɗo ngam limanjo ha fattude man na kayum andi yimɓe man amma ana anda sama goɗɗo koɗo goɗɗo maayi ɓe wima war juulmo ego nafikijo ego kefeere o andina ande a andago kam a wiya kayi acce liman en monni juula mo to a andi o juulɗo nden an bo dalila ɓe ɗo yiya bana tema an ɓuuri andugo ko jangete ɗo ana mayɗo ɗo bo gacce wala a juulanmo kadi hafikul malikiya ɓe kolli do'aje juulgo mayɗo ɗo ɓawo to a habbiri a jangan alhamdulillahi alladi amata wa ahya walhamdulillahi alladi yuhyi lmauta lahu lazamatu ha yara gare mum ko jangete man ɗuɗɗum dey ɓe holli ha majum ɗo to a jangi ɗum ɗuɗɗum a habbira nden kadi bo aloro a fuɗɗita ɗum ɗuɗɗum nden yimɓeji jangata ƴamtata faama sey ñoore on nani ko docteur goni mamoudou wolwi keñana haala ñoyre na goɗɗo baɗowo kaja ɗo o wima kanjum fu ɗum ñoyre on ɗume ñoyre man ɓe mbiyata ɓe wi yimɓe ɓoyma ka to ɗon ɗo juuɗama e ɓe ɗon juttina amma mallumen jonta ɗo ɓe juttinta sam ya ƴamtude ya rarude ko woni sunna a raari ko woni sunna andan woɓɓe maɓɓe ha fantina sam wiya liman en makka ɗo ɓe tokkitinta ase liman en makka ɓe tokkitinta ka ɗum wayi ɓe na to fototirino kadi o yehi o juuli mayɗo ha makka o yi kadi jangde mayde juutay o wi kamɓe ɓe tokkitinta kanjum woni sunna juulowo mayɗo to habbiri arande liman be gonɗo ɓawa muɗum fu janga suratul fatiha tan na yi juutay to habbiri ɗiɗaɓre janga salatul ibrahimia to habbiri tataɓre do'ana mayɗo man nden to habbiri nayaɓre do'ana kala mobgal julɓe fu nden lutta simmingo ko ngol feere wi to habbiri nayaɓre man ni simmina tan yo ɗo fu hadiseji ɗon liman men ha ɗo rahimahullah o haɓɓiri nayaɓre man ni oɗo simmina o dowata ɓawo to yimɓeji ɓe anda ɗo ñiga ɗo man fuu jange derɗiraɓe julɓe lekki majjere kam jangirde tan wala hunde wonde feere ƴamde a ƴaman amma hunde feere ka anda nde ma sakko a ƴama sona to aɗo janga on a yahata tawa ɗum nasalullah salamata wal afia Allah seniɗo wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo non kadi jotta kam to ɓe juulimo ɓe timmini na ɓe ɓuwoyanmo kadi to jonta kam ɗoftoɓe to heedata yeeso e janaisana ko ɓaawo ɓe wi hadiseji waddi ɗum ɗiɗi fuu amma to laatake jonta kam banno en yarata ɓe moota on ɓe yarata mo kam na wala yimɓe feere somi sakko on jaɓana ɗum ha laawol to yimɓe feere wonɓe heeɗan yeeso ɓe mo heeɗan ɓaawo ha to ɓe jahi to ɓe jotti ɓe uwan mo ɓe artino ɓe taski jotta kam ɓe wasi ɓe waddi deydey ko ɓe mari haaje irdugo mo fuu ha ɗon ko ɓuri bo waɗugo gaska laaɗi ha to nini leddi man yibbititta kam amma to leddi yimbitan bo ɓe waɗa ceeka non noon to ɓe gari ha ɓe galli ɓe mballina mo nder yanade maako ɗo ha ɓe eftata mo ɓe yaara man ɗo ɓe wi ɗon ɗo her hoore ɓe artirta tata ɓe artira kosɗe amma ɓe garda her kosɗe yanade on nden ɓe wadda kadi ɓe jippina mo ɓe wallina mo sera yanade goo to ɓe mballini mo ɓe fista daago ngo ɓe haɓɓiri mo nden ɗon ko ɓuri wooɗugo goɗɗo nasta ha nder yanade man nden jogowo mo kadi ko yimɓe ɗiɗo ngam tata o teeta o do'a ha leddi man ko ngam laatake ɗum korratamo bo amma o hormeteɗo ko o maayi man nden to ɓe jaari ɓe mballinan mo goo jonta ka ɓe mballina mo kadi bana ha meɗen ɗo jonta kam balawal maako ñaamal to ɓe wallini bana ha meɗen ɗo
hoore maako dilliran wakkeere ko ɗakkiri fombina kosɗe maako bo dilliran ko ɗakki wakkeere woyla amma ɗakki on dey ngam ɗum wuuran seeɗa ɗum titata fuunaange dendel kam wakkati ɓe mballintamo man ɗo ɓe mbiya bisimillahi wa ala millati rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam yo na iri bana yimɓe feere to wari wallini mo ni la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam kadi maji boɗɗi ɓe wiya mana kanju wiyete wakkati wallinki mayɗo kam bisimillahi wa ala millati rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ni o wallinirte to o wallinama go to ɗum laadiya bana en mbi na ɓaawo nde ɓe seeki goo ɓe logi her wakkere jotta kam qibla yanande se ɓe gerɓamo dilla toon to o yahi toon go ɓe waɗa jotta kam birigje ɓe wara ɓe ɓaara ɗon man ban ko woni ɓe tinɗini ha defte irugo mayɗo nden waɗa loope kadi wara sukka hakkunde man hakkunde birigje go to suɓɓi timmini nden ɓaawo ɗon deydey ɗabiya men enen ko en mboowi to waɗi bannigo se wadda haakoji malla geene waɗa ɗon nden ɓaawo ɗon waɗa daago go ɓe waɗɗirinomo go ɓe waɗa ɗon woɓɓe feere a yiya warda ɓe ɓuusaje fuu to waɗi daago go se tappa nden daga ɓaawo to ɓe waɗa leddi to ɗo kam fuu deydey no ɓe waɗatama e to kuje may wala fof to daago may wala puisage may wala e to geene may wala haakoji man wala to ɓe waɗi birigje ɗo ɓe maɓɓi ɓe jiiɓi ɓe takki ni hala se waɗugo leddi maɓɓa tan yiɗama jaalirɗo ɗon nokka ko tuy waɗɗe tati rufa ha yanande ma ha ɗon yimɓeji ɗo waɗa hooloji wato hooloji ɗi handayi sam ta sakkine sakkilgo yerɓe yerɓugo ha toye a tawi ta sakkina sakkingo ɗo deftere nde a tawi ha majum yerɓugo ɗo kam deydey onon iroɓe moon ta on waɗa ko torrata on mbaɗa ɓe hakkilo yimɓe acca jokkirli bo toon yimɓe padi yahi toon ɗo ngam heɓa mbar jaari tata goɗɗo ɗo yerɓa leddi ma so ma an bo a wara a jaftan mo hunde man to a hakkille wona lorna pel ha o ɗumana leddi an bo a wari a jaftan lukke accu to somini o accan a jaɓa an bo ɓe hakkilo to ira mayɗo irol bongol to iɗi mo timmini ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam jow iri no goɗɗo timmini o wi istahfiru li akhikum fa innahu lana yus'al farkitine derɗirawo moɗon kanko oɗo ƴame jonta istahfiru li akhikum annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi na annabijo ɓanti do a woni yimɓe jaɓi to yimɓeji men bo mbayi ba mbayi ha goɗɗo feere wiya modi bo wayne fu na tawama ɗo ɗo kay fu yimɓe ɗo ɓamta do a o jaɓana ko laati hujja ka ko woni ha diina on woni hujja ko laati boɗɗum kam kala jahalirɗo ɗon fuu toranamo kanko man ɗo yaafuye be tabbitirgo konngol maako o heɓa o jaaboto malaika en yamimo ɗon bo nana moye fu wawi do'a man tema ngam man waɗi ɓe wiyata tema goɗɗo feere waɗane en do'a ɗo nasalullah salamata wal afiya to kanjum kadi deydey ko allah seniɗo wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha ɗo ta juuluɗo nafikijo mo meeti mayugo fuu ha foroy ta daruɗo yanande mum ngam irugo ɗum ko yillugo yo ɓawo irugo ɗo bo yiɗama kadi yaake feere goɗɗo lora yilloyo ngara ha genade man non ni a wara dara a silmina dow maɓɓe to a silmini a waɗi dow aman ni a dilla a heɓan barjaari ɗuuɗi machine be waɗgo non to amma nafikijo kam ta daruɗo yanade muɗum ta iru ɗum tata boya yillu ɗum allah wi innahum kafaru billahi kamɓe ɓe hufrani allah wa rasuli e nulaɗo muɗum wa matu wa hum fasiqun ɓe mayri dow kamɓe ɓe fasiki en kafiruna ɓe heferɓe wala tujibka amwaluhum wa auladuhum ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون ولا تعجبك أموالهم وأولادهم ta jawle maɓɓe be ɓiɓɓe maɓɓe fuu gawkine ta ngam ɓe jam en jawle
malla ɓe jamen ɓiɓɓe salihi en ko ɓe maayi ngam majum waɗa fottane a yaha uwa ɓe tawan noon innama yuridu llahu an yu'adibahum biha taw taska ndaara to nini goɗɗo maayi jam jawdijo warraru kadi yimɓe ko ɗuɗata ha janaisa maako to goɗɗo maayi kanko ɗo laatake o jam ɓiɓɓe tilimɓe warraru kadi yimɓe ko ɗuɗata ha janaisa maako nden gi'a kadi goɗɗo feere to maayi talakajo ɓiɓɓe bo wala tilimɓe kadi a yiya ɗo bo yimɓe paalata san nden ko allah seniɗo bari annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum hewtoto ummatore maako dey wala tujibka amwaluhum ta jawle maɓɓe gawkine wawladum e ɓiɓɓe maɓɓe innama yuridu llahu an yu'adibahum biha fi lhayati dunia wala ko laatini koyna allah muyi ha jarribiraɓe ɓe majum heedi ngendam duniyaru a yi ɓiɓɓe e jawle kañum ɗo ɗum hunde tilimde ha duniyaru ɗo innama amwalukum wa auladukum fitna allah wi ɓiɓɓe moɗon be jawle moɗon ɗo ɗum fitina ɗum jarraba on allah seniɗo waɗi ha jarribira on be majum to laatago goɗɗo man mo mayiɗo o jam jawle ɗuɗɗe malla laataki ma ko o jam ɓiɓɓe telimɓe kanjum man tata ɗum fottine kadi ngam man waɗa a uwoyaɗe ɓe to ɓe laati ɓe naafiki en allah seniɗo kanko muyri ha yangitiraɓe be majum fi duniya heedi duniyaru wa tashaqa anfusuhum wa hum kafirun nden yonkiiji maɓɓe wurta bo alhaal maɓɓe hamɓe ɓe heeferɓe ɓe mayri ɓe heeferɓe kana yi jawle ɓe ɓiɓɓe goo fuu nafataɓe to nden allah seniɗo winde o lornika ha ɗo ɗo ɗum ɗume woni ɗon ɗum fantinki ha rentinki ɗiggo e hunde nde laatago goɗɗo o jam jawle ɗuɗɗe ko malla o jam ɓiɓɓe tilimɓe to nden goɗɗo to o maayi kanko man ko yimɓe darjiɗinamo alhaal bo laataki ɓoosiɗo ha diina kanjum man ɗo sey yimɓe kakkilana ɗum kadi nden ɗon ka yimɓe accata bo kanjum ɓurata fottango yimɓe nden a yiya kurni ɗum kadi jam jawdi ɓaawo to o maynama ko malla jam ɓiɓɓe tilimɓe ɓaawo to o maynama jam jawdi ma ɓe howa ha jawdi maako go ɓe ngara jotta ka yimɓe ɗo jooɗi ñalɗe kaja ɗo ñaama jara fuu ha nder jawdi go malla bo ɓiɓɓe maako go acca kuuɗe muɗum ho a jawle mum ɗo jooɗi ɗo ñamna yimɓe ha ɗon acci kuuɗe muɗum goɗɗo ka kuugal goɗɗo o huwannoma ha sabibina bononda her maagal ɗum fuu majum ɗum hunde nde wala ha saria islama yimɓe huura bande de ko woni ha saria islama kanjum on ko nafata ɗum kanjum bo yimɓe mbawata hande ko waɗi ɓe arti ɓe luggi ha kuuɗe goɗɗe feere ɗe wala ha dina islama go ɓaawo to mayɗo uwama timmi en ɗo bolwa ka bolwita ha ɗo mo allah seniɗo yaari ɗum makka da yahi ha masjidul harami ɗo ko o ƴami yaago ha masjidul jinni ha ɗon ɗo genale ɗon ha pellel ɓe irata yimɓe jonta fuu ɓeɗo ira to a waɗi ha masjidul jinni ha ginnaji moftino annabijo sallllahu alayhi wa sallam a waajiɗi to a saali juulirde man ni nda suudu ɗon mawndu ha caka suudu man ɗo ɗon feccata dilla ha genale ha nder suudu man ɗo ɓeɗo waɗi kujeji ni bana benci ni ha taari fitti tapije ɗo waɗi ɗo ɗon nde min jaadi ɓe docteur baba ibrahima hafijahullahu safa mi ƴamimo ɗo bo ɗumejum o wiyam to ɓe iri mayɗo ha ɗo te ɓe ngara ɗon tan ɓe ngara ɓe jooɗo ɓe sinkina bandiraɓe mayɗo wan tan kalas to ɓe huɗi moy fu ɗilli ɗaani muɗum irin ɗum yimɓe jooɗoto balɗe tati walla balɗe jeeɗiɗi ɗum wala hujja ɓaawo balɗe tati waɗa do'a ɓaawo balɗe jeeɗiɗi waɗa do'a ɓaawo balɗe cappa e nayi waɗa do'a ɓaawo hitande waɗa do'a ɗo ka pat ɗum wala hujja ɓe wi to ndikka seeɗa ha balɗe tati ɗo nde jafaru tayyar jafaru no abi talib maynama yimɓeji ɗo boya annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo acci ɓe ni ha nde siki tatabre o wi ɓe ƴownana mo wi ɓe derɗirawo maako wara ɓe wari o laɓi ɓe o wi ta goɗɗo woya derɗam ɓaawo hande ɓaawo balɗe tati ɗon ni o wi amma waɗa do a iri je yimɓe waɗata ɗo kam to ɗon man bo to goɗɗo wolwi ɗo ka yimɓe yiya bana ɗum hunde wonde feere yo ɓeɗo ka allah seniɗo wi jam en jawle ɓe jam en ɓiɓɓe ɗo allah seniɗo muuyi ha jarribiraɓe ɓe majum on nden allah seniɗo hokkiɓe ɗo ɗum jarraba innama amwalukum wa auladukum fitna
ɓiɓɓe moɗon jawle mon be ɓiɓɓe moɗon fu ɗum fitina Allah seniɗo jarribiri on be majum ta on hillana ɓe kamɓe goo ta on hillana jawle mon goo nden on acca on ɗowtanaki Allah seniɗo to nden Allah seniɗo wolwi ha ragare aya man ɗo Allah wi kamɓe man ɗo ha wa hum fasiguna wa matu wa hum fasiguna ha ɓe mayri kamɓe ɓe fasiki en to ɗon man ɗo hollima fakat nden tafsir o min wi kafiruna ɗo ɓe mayray dow diina kadi ngam fasikijo ka nane ma o wurti ɗowtanago Allah seniɗo nden wa matu wa hum fasikun aya wari fahinta Allah seniɗo wi Allah seniɗo muyi an yu'addibahum biha fi dunia Allah yangitiraɓe ɓe jawle maɓɓe ɓe ɓiɓɓe maɓɓe go har duniyaru wa tashaqa anfusuhum tahruju anfusuhum yonkiji maɓɓe wurta wa hum kafirun ha ɗo bo Allah wi alhaal maɓɓe ɓe heferɓe kefeero ɓe fasikijo kam moy woni dikkajo seeɗa dikka kam wala o laatani o muminijo on o laaɓa imanakujo kanko on woni kadi dikkajo haade de o wi laata wa gala hunaka kafiruna wa huna fasikun o wi kafirun o wi fasikun ɗiɗi fu Allah seniɗo waddi her maɓɓe to o wi isaratun ila annahum yalamuna kufrahum qabla mautihim ɓe eman ɓe andi ɓe heferɓe on daga yeeso ɓe maya yimɓe fu ɗo andi ويشهدون الأماكن التي أعدت لهم في نظيره ɓeɗo yaalira bo ha nokkuje ɗe ɓe taskana heedi ko nandi e majum ɓeɗo andi ɗum fuu majum fa min aysu tilka almusahadata sago arwahuhum kamɓe goo fasiki en ko nafiki en goo ɓeɗo gi'a bo ha yimɓeji yarete ɓeɗo gi'a to yimɓeji ñawi no wa'ata ɓeɗo gi'a yimɓeji to maayi ha yahata uwe ɓeɗo yi'a noon bo seedayi wa hum kafiruna karihun ɓeɗon dow keferaku ɓe gañi bo ɓe yiɗa ɓe o abanni man e ɓe silmule ɓe silmata ɓe seeday bana ni man ni ha laata ɓe maaya nden yande ɓe maayata kadi jotta ka ɓe kolle kadi to ɓe mumini en no nda saare maɓɓe nde wonanno ha aljanna nde ɓe laatake ɓe heferɓe bo nda saare maɓɓe nde wonanno ha aljanna to ɓe nuɗɗiniɓe nda saare maɓɓe nde yiite jotta kadi ɓe heferɓe yo to ɓe mumini en bo non noon ɓe hollete ase yaake man to ɓe kollama ɗo deydey wakkati man ha yonki maɓɓe wurtata Allah wi wa tashaqa anfusuhum go yaake yonki maɓɓe man wurtata ɗo ɓe gi'a fakat kamɓe ka ɓe jahoɓe yiite toon ɓe tammi duumoygo wa hum kafiruna ɓe kufriɓe yaake man ɓe gañan maygo man ɓe giɗa ngam ɓe ɗo yiya nokkure ɓe husiti go fakat ɓe andi ɓe duumotoɓe toon to ɓe sendiri ɓe mumini en bo non noon yaake man ɗo hollete no saare mum ha yiite to ni ɓe ferɓe no nde ɓe mumini en bo nda saare maɓɓe ha aljanna amma to ɓe maayi man ɗo ɓe mbaalo ɗon tawon se to ɓe ƴummitinama amma kamɓe nder nema ɓe wonata daga jonta heferɓe goo bo nder yangada wonata daga jonta nden yaake man mumini en to yi ha nokkure ɓe tammi yaago goo ɓeɗo mari seyo kadi yaake man ɓe ngala haaji sabbititgo ha duniyaru sam ɓe dikkitinan dikka to ɓe maayi annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi wala muminijo mo mayata yi'a nema ka Allah seniɗo hokki ɗum nden yela lorugo ha duniyaru kam so na goɗɗo saydiɗo ha jihadi kanko bo na o lora o wara o yeeɗa on haaje maako dey haaje maako o lora o wara ngam o saydine fahin o lora o mbarede sappo ngam nemaji moƴƴe ɗe o yiyata ha goɗɗo saydiɗo amma so na noon goɗɗo muminijo to maayi to heɓi nema kayum ka yelata lorugo duniya amma kefeero kam kayum kam yelan a yi ayaje wari ɗuɗɗe ɗum ko nini goɗɗo wari maayugo goo o yi jotta kam torra ka o wondi o wiyata rabbirji'un la'alli amalu salihan fima tarak o wiya jawmirawo am lorneɗam ha mi huwa kuuɗe boɗɗe ha ko mi accino mi nuɗɗina imanaku laamgu mi juula juule laaɓɗe mi jokka jakka laaɓka mi hijja mi suuma mi huwa moggal kuuɗe fuu Allah seniɗo wi kalla innaha kalimatun huwa qailuha ɗum waɗata amma ɗum kalimawol o tammi wigongol ase andini en kefeero kam wakkati to wari maygo ɗo o yelan kanko kan dikka to o soƴƴiti har duniyaru o heɓa o rewa Allah amma muminijo kayum ka yelata lortago mum ha duniyaru kayum ka ɗo yiya nema ko woni her yeeso muɗum ɗum Allah wi wa tashaqa tahruju anfusum wa hum kafirun yonkiji maɓɓe wurta ɓe heferɓe nasallahu salamata sallallahu wa sallam
وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان